bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on bismama e yewtere men paamen pamminen e paamen pamminen yewtere nde gowɗen arde walla huccodirde e kala yontere e paamen pamminen hono no mbiraten ni tan e kala e saaha e yewtere actualité nde Piindi Média addani on gam ittodirde e moɗon kumpa kono kadi e faccitande on ko ɓuuri tengtude e actualité ji yontere nde e kala e saaha no gowruɗen ni tan ina ɗowana on ɗum debbo mbo Diarra Jammule e kala e saaha kadi eɗen garda hen e terɗe rédaction hande noon ina wayno plateau ni yeewi seeɗa saabu noon komin tan e Amadou Moussa an goni ɗo e Amadou Moussa mo ganduɗa kañumne saaha foof oɗon jiiya ɗum walla kala e saaha oɗon gowi wiide ɗum e Ayaw Piindi TV ɗum noon caggal salminde juurade e bismade on e ɗum kam ko caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde hokki en kadi fartange e artude kadi artirde e bandiraɓe e nde yewtere paamen pamminen e ko adi foof kam haade men nadde bundi bundi yewtere nde taw ko nde ɗo yewtere woni yewtere men adande e lewru korka eɗen dondira hen bandiraɓe eɗen ñagono ɗumen eɗen duwo ɗumen kono kadi eɗen ñaago duwaw yo Allah hokku en timminde lewru ndu yo Allah hokku en kadi tawtorede o saaha mo wuuni paamen pamminen ko toɓɓe kewɗen addude hande kadi en gaddi toɓɓe kadi ɗe ganduɗa kadi ko poɗɗe rippede no fewi saabu noon ko ɓurɗe jojjude e yontere nde ko adi foof haade men arde toɓɓe ɗe en calmodirtu e Amadou Moussa Anne mo ganduɗa kañum ndenduɗen plateau o hande noon kam plateau o kam hande hunde hawnima mi salminima Amadou Moussa mi salmitimama debbo mo Diarra e Jammule mboɗa andi ko noon jiɗɗa wiyede noon mi salmitimama salmini yeeɓoɓe en ɗo goni e nder joklina windere nde foof e kuuɓal no mbiɗani noon eɗen jeewa hande saabu Elage Abbas mataw nana e lappol nonne kadi ko yettere Allah eɗen ñagono bandiraɓe korka jaam Allah hokki en fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim yo rokin jofnirde alhamdoulillahi rabbil alamin ko noon en mbi allahumma amin no mbiɗani kadi ko noon Elage Abbas Sarr mo ganduɗa kañumnene wownoɗo yiyede e kala e saaha en calminimo kankone e leƴƴande e ko adi foof Amadou Moussa hande ko toɓɓe nayyi joguiɗen toɓɓe nayyi ɗe ko adi foof ko alhaali nden ɗaɓɓande nde ganduɗa PDS waɗino ɗum faade toon to cour suprême ɗum ko beele kay ngal ɗon walla ni ngal ɗon pellital ngal président Macky Sall ƴettuno woni kay noddude oɗon corps électoral beele sumgoji ɗi ina mbawa yuɓɓinede ñande nogas e nayyi e lewru février ɗum ko ɗon ɓe tumni tawi ha hande ina jeeya hen ko yowti e mbuñaɗi ndi ɓe kalata ndi nden ɗaɓɓande noon ɓe nawi ɗum hanki yurnitama toon to cour suprême enen fof en jino yaari ni caggal ɗum ma en gar e ko yowiti e kadi ko ɓuuri mantinade e nde ɗo yontere woni jaltugol Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye wondude woɗɓe wondiɓe mumen ko wayno Ngagne Demba Touré en e ko nandi hen en jii ko hunde mantinide e nder yontere nde kadi dillini no fewi leydi ndi caggal ɗum ma en gar kadi e toɓɓere wonde nde ganduɗa nden toɓɓere kadi woodi tigui tigui no kadi no dilliri e leydi ndi haalluji muɗum kadi keewi woni holɗum candidature Amadou Ba tawi ine waɗi caɗele no fewi saabu noon haalluji keewi hen wonde ɓen ɓe ganduɗa kañumen gonde e makko kañumen kay wonɓe jaadani hen hanigol ɗo haalluji ɗi nanni hen président de la république wonde kañumen Amadou Ba gondani hunde foof haalama hen so tawi ɗum ɓenni ma en gar e gonka campagne o en gandi o campagne o fuɗɗima kono wonno fuɗɗori wonko yiya hen ko heewi ko ganduɗa hewano yiyede ɗum noon ko ɗum ɗo wonata toɓɓe men hande ɗe dippanten bandiraɓe kalen hen kadi hakke famamuye meɗen no gowɗen wiide ni tan e kala e saaha Amadou Moussa ko adi foof garen e o recours lande PDS ganduɗa nawama hanki toon to cour suprême caggal ɗum woodi no wayi cour suprême jaɓananiɓe on recours moɓe mbanno ɗum noon tawi ko bandiraɓe walla ni ɓiɓɓe Sénégal foof to mbawi wonde foof woni ɗo hay caggal leydi ko mottunoɓe poofali saabu wonko sikkano hen ɗum ɗon so tawi waɗino kadi ma wodanno kadi no wayliri jaɓɓal ngol ɗo dawrugol walla ɗiɗo sumgoji paaɗi e hol yiyande ma walla holno paamirɗa oɗo recours mo ganduɗa PDS waɗi ɗum kono noon ɓe jaɓanaka ɗum to cour suprême e ko adi foof en poɓanat kelle ñawore leydi Sénégal cour suprême saabu ɓe kolliri kamɓene ɓe leedori ko ajjude walla noɓe paamiri ni kamɓene ko noon ɓe ñawirta donc ɓe mbi wonde ko irrecevable manam ko ɓen gaddi ko ala mataw dalillaji laaɓɗi caabotoɗi ɗi haɓe mbawa jabnani a jarama merci beaucoup ngol konngol jiiloto noon donc min mbaɗanmi commentaire am tan e ko yewti oɗo fannu haalimata mbiyatmi ko
PDS naaɓe ɓe ndawani kirdani ene ƴeewana Sénégal naaɓe to nangue yarata min ko ɗum mbaɗenmi commentaire sababu o mi yañño ko kamɓe ɓe ngala e 19 candidat ji mbaɗaɗi retenu woni mbiyari wonde onon oɗo yon ɗaɓɓoyon hakkillaji Sénégal naaɓe walla ƴeewoyon carte Sénégal naaɓe ɓe ɗin candidat ji 19 kala mbiyani balɗe 11 ɗinne pamɗi mbiyani daɗo no nodditirani ena hawni ko kamɓe ɓe jeeyaka e ngol ɗon doggol dari mbi ene jahana ɓen ene mbaɗoya ko wiyete ko recours ɗum nannaki eɗen gandi wonko sakki less ko tubko mbiyata ko nodi o noon heureusement ko Sénégal naaɓe gandi ko woni nder par ce que ko wasa jeeyde hen Karim saabi yewon ɗon slogan mo mbiyata wonde so tawi Karim wadda jaaka e sumgoji ɗiɗo sumgoji juɓɓintake nder leydi Sénégal donc ya garta foof ko neɗɗo mabɓe o awte walla mi anda no wirte ni watte e nder doggol ɓen ɗon candidat ji donc noon mi sikki ɗum ɗon ni PDS ne fonno ummade e oɗon posture c'est à dire que hande Sénégal yettima e nokku mo ganduɗa o ko intérêt général o foti rennine to gotel yimɓe foof kutoro ɗum kono so wonti ko intérêt personnel ko min tan so wona min goɗɗo wodata ɗum ɗon vraiment ko posture mo ganduɗa o en jonnani ɗum e darde PDS te kadi ko ɓuuri hen ko hawnade Halimata ko kanko daranteɗo gullanteɗo e nder leydi ndi o ala ɗo e nder leydi Sénégal ko wayri ɗo presque sa ƴeewi nana ɓatto hande duuɓi sappo par ce que mbiyen tan par ce que 2015 ha 2024 sa ƴeewi presque duuɓi jeenayyi donc jomum ne woni caggal leydi ne woni Qatar arani tellide e moɗon e terrain he arani yaade e moɗon galle arani waddude e moɗon meeting ou caravane walla tampidani e moɗon mais ko onon tamparga gam muɗum ene hawni en tout cas no kewɗa wiide ni hors micro elle Karim Wade nanguiri miltaji muɗum PDS tan ko télévision kam jogui télécommande kala to woni omo ɓodda pour dirtinde walla nangude chaine uji goɗɗi en tout cas Amadou Moussa an haala ka a haali ɗum saabu sa ƴeewi hande kanko Karim hunde ne hawni kanko ko woni toon ko au lieu o ara yo ar ko haɓate ko fof eɓo yo ar min kadi goɗɗum kadi ne hawimi e militant ji makko ɗi walla mi wiya wondiɓe makko ɓe par ce que kamɓe hawni hen ko kamɓe wona Karim tan ɓe poti wonde candidat mabɓe wona Karim tan ɓe poti jogade kono kamɓe guila nden ha hande sa ƴeewi guila tan ɓe gummi e laamu ngu ha hande ɓe donkanama yoɓe ƴeew candidat goɗɗo ko wona Karim te Karim ne guila nden ha hande o dañi possibilité artude ko haɗimo artude o wona sur le terrain o haaɓe kadi goɗɗum ɗum ko a haali joni intérêt général o kamɓe ɓe ƴewata ɗum ko dawriyankoɓe ɓe foof hande o so tawi omo wonno e nder doggol ngol o haalata haala ka haydara o haalta hen o wiyata tan ko tout est ok kono sa yi ɗum ɗo hen ari hen ko kamɓe ɓe ngala e doggol ngol ko ɗum jeeyi sababu o donc firti ko wona intérêt général o kamɓe dawriyankoɓe ɓe ƴewata malheureusement goto foof ƴewata ko intérêt hoore muɗum goto foof ko yiiɗi ko ɗum tan yiyani ko heddi ko wona ɗum ko hande so tawino kadi woni ɗum ɗo dirtinama hol kadi to yimɓe paayi holno yimɓe mbaɗata wontata kadi ko goɗɗum kadi wontata daawal gongal yimɓe natanta kadi ko daawal gongal vraiment a haali e gardidi e gardidi haala ma wonde yoɓe poɓɓane kelle so tawi ko gonga ɗum ɗo vraiment saabu sa ƴeewi ko ɓuuri hewde hande nane wonmo kaldanno min mbimi wonde sa ƴeewi décision o haade mum samde 95% e sénégalais ɗi mbino ko sumgoji ɗi koko dirtinte ko ɓuuri hewde e yimɓe ɓe kala mo namdiɗa walla kala mo kalluɗa wiyanma koko dirtinte a yi kamɓe ɓe gari ɓe mbaɗi ko woni lawol ko en tout cas ko wiide tan kam yo Sénégal yaaru yesso tan ɗiɗo sumgoji ɗi juɓɓine yimɓe certa hen hankkadi yimɓe tampi yimɓe tourna page kadi paye goɗɗum voilà caggal ɗum Amadou Moussa eɗen jogui toɓɓere wonde kadi nde ganduɗa dillini leydi ndi no fewi e ndeɗo yontere woni holɗum woni jaltugol Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye caggal nde ɓe jalti en ji on jamma machallah leydi ndi mataw ala fof ɗo dille kewani e leydi ndi kono ɗeɗo dille e ngol lawol waya no wayanno ni nden ɓe gondanno koye segre ɓe gonday hammede e fof kono ngol ɗo ɓe gondi koye weltare eɓe mbaɗa jubilé eɓe mbaɗa fof ɗum fof koye jaltugol Ousmane Sonko an hol yiyande ma e jaltugol Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye candidat ex-Pastef en tout cas ko hunde fadanode walla Diomaye président Diomaye président coalition Diomaye président Halimata ko hunde fadanode e nder leydi ndi guila nde kuulal ngal wota toon to assemblée nationale woni amnesty général saabu koye dow ngal ɗon kuulal Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbawi yaltinede saabu maw leydi ndi koko wino
ne waɗa ko wiyete ko réconciliation nationale woni ɓesguli ɗi beldita jaafodira e koye mumen en kalin ɗo mbiɗa sikki e yontere yewtude nde donc noon yimɓe fof ne ganduno on ɗon amnesty joofi ko camp Ousmane Sonko e yimɓe muɗum wadde ko wadde appliqué en tout cas no kulal ngal yaari ni ko jiiɗa ko noon ɗum ko Allah hokki Ousmane Sonko ɗum neɗɗo wawa hen hay hunde aɗa wonda e makko ko Allah hokkimo a wondani makko ko Allah hokkimo hande o omo jogui doole omo jogui ko wiyete ko omo jogui caggal walla omo jogui yiɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe fellitanɓe mo kala ko wi walla kala ko miiji jomumen ene mbawi wadde ɗum ɗon noon ko hunde arore kala e saahaji wona yiitede ñande foof to banggue dawrugol Afrique wiyani Sénégal tan Sénégal ɗeɓino wade noon mbiɗa sikki e saaha Abdoulaye Wade jogui doole jogui yimɓe kala ko wiyo yimɓe mbaɗa ko ɗum woni ko mbaɗata guila nden en jiitani hono Abdoulaye Wade so wona e makko kanko Ousmane Sonko wadde ko saahaji certuɗi ɗum wodata donc noon hande oɗon populaire walla on ɗon populisme mo jiiɗen o ko Allah waɗi ɗum e dow makko heddi noon eɗen mbiya tan so tawi ko pour leydi ndi deeƴa jaam heeɓo hakkillaji ɗi garta réconciliation o gonɗa jafodiral ngal wooda ɗum ɗon ko hunde moƴƴere eɗen mbiya yo laamu ngu fof en yo mbaɗ appliqué ha yimɓe ɓiiliɓe juuɗe tawi koto banggue ko joopa ko jomumen mbawa yaltude garta e ɓesguli mumen en tout cas ko yidde wiide vraiment mbiyen tan ɗum ari koye saaha muɗum saabu ari koye saaha pleine campagne te kadi goto mabɓe yaltuɓe woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene wayno kañum ko candidat e ƴensugoji présidentiel donc on so yalti wawi wadde mene campagne muɗum ko hunde ganduɗa nde ma won gartam hoore mum wona gartam militaji muɗum wona gartam aussi ɓen yiɗɓe ɗum kadi gartam goɗɗam ɗam ko Ousmane Sonko tawtiri on ɗon caravane physiquement o alano ɗo ko wonno koye nder kaso kono sa ƴeewi présence makko ina ɓurno wonde e nder caravane uji ɗi e nder meeting aji ɗi e nder jewte ɗe so tawi a ƴeewi ala ko haali noon kanko en personne physiquement nde waɗi o tawtora wadde firti mbiyen ko hande o so tawi a ƴeewi ma coalition o dañ doole ma aussi fedde mabɓe nde goomu ngu mbiyen ma dañ sembe vraiment dañi to tugni par ce que eɗen gandi ko neɗɗo politicien mo ganduɗa vraiment ɓurɗo hande horsinede nder leydi Sénégal ɓurɗo yiɗede pour mbasen loggude ɗemgal vraiment ɗum de kam ne laaɓi ɗum kam ko neɗɗo añimo walla ko neɗɗo wawi wiide foof ɗon kam o jaɓante ɗon tan so tawi ko gonga omo jogui yimɓe so tawi ko gonga Ousmane Sonko nane nder ɓerɗe yimɓeɓe a haali joni hay ko fate ko wayno caravane uji mabɓe soɓe jaaha nanata ko Sonko des fois aɗa yeeni lundiɓe menɗa ko heddiɓe ɓe banggueji goɗɗi ɗi jiiya ɗumen woda ɗo garay nokku koɓe mbiyata ko jomum mbaɗe sonkorisé koɓe mbiyata koɓe mbaɗe sonkorisé ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko hunde hawnude kono noon ko dokke Allah hande Ousmane Sonko a haali ɗo joni haala président Abdoulaye Wade kono Ousmane Sonko e oɗo saaha min cikkumi tan ko kanko hay Abdoulaye Wade hankadi o ɓurtimo ɗum o waɗi dépassé Abdoulaye Wade ɓooyi saabu sa ƴeewi hay yimɓe mabɓe jeyata koɓe mbiyata ko Ousmane Sonko to joopiɗa foof minen ko toon kala to Sonko joopi ko toon en tout cas ɓe jaɓanimo a yii hay nde jaltugol ngol nde waɗatno nde so tawi o haali tan kamɓe fof ɓe jahat ne jaraniɓe goto fof ne jarani ɗum hunde fof ne jaraniɓe hen donc ɗum ɗon kam vraiment ko hunde ganduɗa omo dañi ɗum kanko Ousmane Sonko en jii kadi noɓe gardini kadi kanko e Bassirou Diomaye Faye ñande hen tan e jamma heccanki o a yii toon kala to mbawɗa yarude te yimɓeɓe gummima bang yo bang ha e oɗo subaka aljuma yimɓe nana yimɓe ne hay subaka aljuma he yimɓe ne goni toon guila subude subaka ha nangue muta ine daari gam tan yiide Ousmane Sonko donc oɗo campagne mbiyen so tawi ɓe dañi Ousmane Sonko ari tawti Bassirou Diomaye Faye tawtiɓe kamɓe fof ko ɓeydare mabɓe kadi ina gasa kadi ma won ko ardaniɓe ko heewi ma won ko ɓe dañi hen ko heewi kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni coalition Diomaye président kadi en jii coalition mabɓe o vraiment ko coalition jaajƴo kañumne nana mantini no fewi ma en garoy hen payeten koye toɓɓere wonde nde Amadou Moussa toɓɓere wonde nde ko candidature Amadou Ba heewi haalaluji ko heewi haalaluji foof ko foof kadi won hen ko yimɓe pawi guite mumen saabu no yaari ni no campagne mabɓe o yaari ni campagne makko o no fuɗɗori ɗum ni
en jino fuɗɗori ni en ji ɗin responsable uji ɗum ko gila campagne fuɗɗaki ni en jinoɓe mbaɗi haye pusgol laamu ngu nde waɗi nde ayi woodi ko feeñi hen ko heewi caggal ɗum nde o fuɗɗi campagne makko wiyama wonde président Macky Sall ko gacciɗo mo e hoore makko ko kanko tan yahata o yiyani jaadiɗo hay on e hoore mum wonko woni hakkude mabɓe hani e cour suprême ko fonno ko ñaawde ko ñande aljuma nde woni hanki ɗum e hoore muɗum so tawi woodi no wano tan ko wiyete ko complot kanko président e hoore makko ko jiɗɗo telbinde Amadou Ba ɗum ɗon fof ma yaltatno hen Amadou Moussa hay goto wawa salade Amadou Ba ene jogui lundiɓe e nder APR ne jogui lundiɓe e nder coalition Benno Bokk Yakar ɗum jiɗɗo yeddude ɗum foof mata ko jiɗɗo mata ko kewɗo tuutade ene haala ko weela par ce que guila désignation sen duttima caggal guila 3 lewru juillet le chef de l' état waɗi discours muɗum à la nation habri wondene jeeytaki élection ngaji ɗi hakkillaji gonno ko holmo foti wadde désigné 3 juillet ha yeeso ha presque 2 mois sa ƴeewi hay goto andani taw hollomto hol mbaɗaɗo désigné wonti ko commission ngaji ne mbaɗe concertation ngaji ne mbaɗe jewte mawɓe ko wayno Moustapha Niasse en Aminata Mbengue Ndiaye ene jurnite ene ƴeewe taw wonko woni less won less hay wajiruji mbaɗi hen ha e to galleji diine ha galleji diine mbaɗi hen mbaɗi hen juuɗe mum tawi ko candidat ji keewi goto fof yalti wi kañum ko jiɗɗo wonde candidat Abdoulaye Daouda Diallo ko hen jeyno Ali Ngouille Ndiaye kam on kam ha joni Mame Boye Diao Boun Abdoulaye Dione voilà e Amadou Mansour Faye ene hen aussi jeyno yimɓe jejjiɗo hay so tawi ko cakkeɗo ɗo arti donc hollirde won tan e wonde Amadou Mame Diop aussi won yimɓe yaltinoɓe less Abdoulaye Diouf Sarr aussi donc ɓe goni hedde jeegomo jeeɗi ɗum ɓe jiira e Amadou Ba yiɗɓe yo chef de l'état waɗa ɗum hen désigné donc il a fallu que intervention waɗe no mbiɗani galleji diine seeren ɓe kaali hen ha finalement wiya wondene ɓe mbi kalmo maw leydi ndi suuɓi aɓe jaadi e muɗum on suuɓi Amadou Ba haala jiiɓi donc ko ɗum ko hunde rappel hollirde wonde ko puɗɗugol oɗo campagne no lancano directoire makko de campagne nde sa ƴeewi toon to Mermoz déjà gasani par ce que waɗi fitinaji wono wiyaɓe wonde ko nerveux ji nela pompe à gaz werla toon te hay cadre goto e laamu ngu ala toon so wona quelque 2 ministres tan mo ganduɗa ɓe ko ministre ji ɗi ganduɗa ɗi ɓuuri ɓaɗade ko kanko wadde ɗum ko hunde lamde no yehirni campagne makko ni te fuɗɗoyi toon ha toon to Mbacké so tawi a ƴeewi toonne kadi yimɓe wiiteɓe kadi ko ardiɓe ko yimɓe mantitiɓe APR walla coalition Benno Bokk Yakar tawtoraka ha tengte farɓe ngo mo ganduɗa kam halfina mobilisation et organisation on tawa kam meeting mo Mbacké meeting makko Mbacké donc ko hunde ganduɗa nde yimɓe fof no kucciten guisene ndaara luural ne woni ɗon walla ɓe jiiɗa ko ɓuuren ko heewde yiiɗa ko waɗa désigné ko kono ɗum fof nde ittani halimata firtani wonden haaluji kalteɗi ɗeɗo balɗe ɗi wiide wonde maw leydi ndi natti jogade hoolare muɗum nde suɓorno Amadou Ba fay ɗum koye goɗɗo woni en l'occurrence Boun Abdoulaye Dione ɗum ɗon fof ene wawno wasde wonde saabu mbiɗa sikki haaloɓeɓe ɓe pawan ɗum ɗo laaɓi par ce que mbimi kala ganduɗo chef de l' état Macky Sall guila 2012 ha ɗo ene heewi kalko haalno o waɗa ne heewi en tout cas kalko haalno ene heewi hen o heewi ko wadde o hoore muɗum donc ene hakkille wawa famde en tant que rewintoɓe dawrugol campagne neɗɗo wawa waɗe désigné ha jaɓane to conseil constitutionnel wonande kañum woni mbir candidat naggam bulletin muɗum fewne ha heddo quelques jours wiye wondene bannoɗomo désigné o en l'occurrence chef de l'état kanko chef de l'état o itti nden hoolare o fayi ɗum e goɗɗo wawa amnade hakkille jaɓata ɗum donc nden hoolare nde bisiki nde haaltene taw heccangi déjà ɗum laaɓi par ce que maw leydi ndi hesɗitini hoolare nde te erima kala neɗɗo jaɓanowo ɗum yo waabo caggal makko kanko Amadou Ba donc en mbawa salade wonɓe jaadani e sumgo makko ngo kono kam en mbawa jabde aussi ne wiye hoolare chef de l'état natti wonde e kanko candidat Benno Bokk Yakar natti wonde makko kanko Amadou Ba mo ganduɗa kanko woni candidat Benno Bokk Yakar en tout cas caɗele ɗe sa ƴeewi ni mbiyatani ko landa APR ko toon o ɓuuri dañde caɗele e sa ƴeewi coalition par ce que landa APR gayi gonɗi hen ɗi ko ɓuuri hen hewde kamɓe ɓe jaadani e Amadou Ba ɓe mbi tan ko tati memata jeenayyi te ha hande kadi Amadou Moussa ina feeñi e campagne mabɓe o ha hande ɓe nana jarato ɓene jaara ga wonko ganduɗen hen saabu so tawi woni kanko woni candidat o rewi to ɓeye ndewi ga taw leader uji mumen ngala toon ko hunde hawnide o yaha toon taw leader uji mumen ngala toon leader uji mumen gacca ha o ɓenna toon kañumen no puɗɗo yaade holko ɗum nandata donc ko haala hen foof wonko waɗi ɗum haalede wonko ɓe kolli yimɓe ɓe ha jii ko ganduɗa ina memni ko ɗum waɗi yimɓe mbi noon kadi caggal ɗum kadi ayi nde ɓe mbi nde président caggal nde Amadou Ba yano ha arti
arte président soit ko président noddi ɗum walla ko kañum yahani hoore muɗum caggal ɗum kadi a yii koɓe mbi ko kamɓe caggal nde conseil des ministres waɗi haalaluji kadi jalti ko wiya wonde président kay wi militant ji mumen ɗi komi tonguiti on mi tonguiti on oɗon haalaluji mum keewi kadi e yontere nde par ce que ɓe mbi mi tonguiti on ɓe ko wiide toɓe jiiɗi fo yoɓe paa kala toɓe jiiɗi yoɓe paa firti ko ha hande kanko président caɗele nan hakkude makko e Amadou Ba ɓe kadi mbi mi tonguiti on ɓe ko mi tonguiti on o firti ko yoɓe jaada e Amadou Ba o tonguitiɓe ayi wadde ndeke Sénégal haalaluji ɗum hay président e hoore mum ne andi ɗum haalaluji ne mbayno leydi Sénégal a wawa diwde yimɓeɓe a wawa ala no mbawɗa wadde ha yimɓeɓe mbasa haalde surtout média o Halimata aɗa andi konnguɗi kalɗa ɗi ko konnguɗi gros titre ɗi ganduɗa ɗi média ji ɗi ne kutoro ɗum et puis waɗoɓe e jewte radio ji ɗi walla télévision ngaji ɗi mbaɗa ɗum reprendre e yesso invité ji mumen c'est à dire mi haalino he cenke yewtere olel mbimi journalisme yettima e nokku ɗo e nder leydi Sénégal sa renaki tan dumum nan ara ɗo yimɓeɓe nattat jogade tuuye e muuyo heɗade jaydiyanke saabu hunde natti wade no wano ni par ce que joguiɗen ko journaliste uji partisan e journaliste uji opposant mi fammina journaliste partisan so tawi ne winda e titre muɗum windata koko tirata yimɓe c'est à dire o wallitat campagne o e on ɗon candidat makko on opposant sene winda aussi kañumne tekkinta manam lañƴo fof tekkinta ko banggue en jiiɗum hannde e titre uji kewɗi ko jomumen kollirta ko natti ɗe ganduɗa ɗe mbaɗa ko wiyete ko to banggue illustration sa daari campagne o jomum ƴeere koto ɓuuri ɗo hewde yimɓe ko ɓuuri ko moƴƴude ko ɓuuri ko yodde ko ɓuuri ko mantinade ɗum yaltina ɗum addata ɗum ɗon noon jaydiyankago wiyani noon c'est à dire que so tawi juuɗe waɗoɓe dawrugol ɓe giwani e nder presse sénégalaise ko ni tan wayata par ce que hande temedde e capanɗe jayandeji gonɗe nder leydi ndi finance ɗumen manam waɗi ɗumen financé ko witeɓe les hommes politiques ɓe noon ne mbawi wona ɓadiɓe pouvoir directement ou indirectement ene mbawi wonde aussi ɓadiɓe manam opposition directement ou indirectement c'est à dire ko Halimata ne wonde par exemple opposant goto ceerno Alassane Sall mi waɗnanimo campagne noon en tout cas ko min hokkirɗon tan joni noon Halimata ene jogui ene wawi ara e Piindi wi Piindi min jimmi ko ƴeewnon kam ko moƴƴi e ceerno Alassane Sall mbaɗnon kam ɗum diran e campagne o kalan no foti walla min mbaɗa mon proposé sabba naggam joni noon hawra e Piindi kañum toon ɗon jogui probléme facture courant waɗama proposé des millions wattinto ko jabde waɗa ko candidat o wi ko walla ko ɓaɗiɗo candidat o wi ko ɗum ɗon noon woni ko jaydiyanko o ñamminama posone mo ñaami o wona kanko tan ñaami ko jayde nde foof ko galle o foof o ñammini posone o donc ɗum woni mbuñaari te golle makko birno so golle makko birnima kanko yi tan comme omo jogui probléme facture o waɗan proposé kalis mais o anda won conséquence gonɗo ɗo conséquence gonɗo ɗo woni ko yaɓɓi kuulal ngal ko wiyete éthique et déontologie ko holto woni ko wiyete hurum jaydiyanke ko holto woni ɗum noon hannde woni ko heeɓi jaydeji kewɗi e nder leydi meɗen Sénégal e jaydiyankoɓe hewɓe hannde ne mbaɗa analyse uji e plateau ji ɗi ko jomumen ko poste uji ko tekkina ko kunana ko heewi poste uji walla koppareje walla ko nandi hen en tout cas Amadou Moussa ɗum ɗon ko toɓɓere mawde toɓɓere nde ganduɗa ko fonde rippede kadi no feewi saabu sa ƴeewi hande ko ɓuuri hewde koye jaydiyankoɓe ko ɗum woni caɗele ɗe kadi no mbiɗa ni mi tawtete hen par ce que sa ƴeewi hande journaux ji ɗi ko ɓuuri hen hewde ko watte titre ko moni foof hay sa ƴetti journaux ji ɗi tan aɗa liira ɗumen a andat oɗo to heedi walla oya to heedi ɗon noon caɗele nan ɗon kadi no mbiruɗani joni mbuñaari ni kam hankkadi enen ken naƴɓe tan eɗen jooɗani koye men to jaaɗa fof ko mbuñaari hankkadi nan ɗon tan mataw ananɓe ɓe sosoɓe dañi hen ko jiiɗi Amadou Moussa en gaare toɓɓere meɗen wattindinde toɓɓere wattindinde nde ko alhaali campagne o sikki ala mo haali hande actualité ma haal campagne mo haali kadi actualité ma haal dawrugol sa haali dawrugol kadi alay saago kala oɗo campagne gonaɗo campagne o woodi ko heewi ko yiya hen tawi wona no hewno waade ni certes ñanden en kaalino ɗo kalnoɗen e haala campagne o ko gonka campagne o e nder korka kono hande particularité ji gonɗi hen ɗi ko ɗum woni ko jiɗɗen arde en ji kamɓe coalition ngaji ɗi won hen ko ɓuuri feñde won hen kadi ko ɓurani feñde hay noɓe mbaɗirta ni tan no gonka ka wayni hewɓe ina jeyno sababu tumni e wonde kañum en kay ɗiɗo élection ngaji kamɓe koye mabɓe koɓe anduɓe koko dirtinte ko ɗum waɗi ɓe tampani hen no fewi sikki sakkane wonno hakkillaji mabɓe en tout cas eɓe jogino hakkillaji mabɓe wonden manœuvre mo PDS wone wadde o faya ko dirtingol sungol ɗi en tout cas e jiiɗe meɗen gadane kono
wonko woni less halimata wonko woni less ko cikkuden ɗum ne jeeya ko addani won cuɓi wadde no mbaɗirta ni hande o sa ƴeewi ko fuɗɗi ko wadde meeting e boowal tan e terrain walla e meeting mawɗo ko candidat ji ɗiɗi woni coalition Diomaye président fuɗɗode mabɓe ɗo de mbanno ɗo tere AKPS en ji jamanu gonno toon e wonde meeting ouverture mo Amadou Ba wanno toon to Mbacké e wattindi toon to Louga donc ɓeyɗiɗo mbaɗi meeting e nder boowal ko heddi ko fof ko caravane jomumen walla heddiɓe ni won ɓurɓe ɗo ni kañumen mbaɗi ko galle galle walla jeere walla nokkuji ɗi ganduɗa hen ko nokkuji ɗi yimɓe ndentata gara tawta keewal ngal profite occasion gona e haalde min no paamimi ɗum e ɗum ɗo e second plan miijam ko candidat ji ɗi ene gandi ngala poids jomumen kula gueɗɗiɗne hen gueɗel gardel ngel hula wadde mobilisé woto wasde dañde mobilisation cohlaɗo gueɗel ɗimmel ngel ko haade yimɓeɓe famɗude har yimɓe famɗude en ɗum kadi en jogui ko joueur par ce que eɗen gandi médiaji nande mabɓe yimɓe kadi ko yiyoɓe gueɗel ɗimmel ngel ko añde wadde dépensé kalis muɗum pour min ganda beele élection ngaji ɗi ma mbaɗ malla mbatta joni noon hankkadine ko tournide goɗɗo gonɗen hande élection ngaji mbiyama ko mbaɗal hankkadine ala ko haytini ɗum koko waɗata ma en gandu exactement beele ko kalɗen go ko noon walla wona beele ko cikkuɗen ko en tout cas min kam ko ɓurmi ko sikkude ko 2 ou 3 à 4 candidats puɗɗo hollirde koye mumen woni holɓe woni coalition Diomaye président et coalition Benno Bokk Yakar en refti hen aussi seeɗa ko jiimi seeɗa en jogui ne waɗa drainer foule ko candidat pur woni Ali Mamadou Dia saabi seeɗa aussi Anta Babacar eyyi ɓeɗo kam nayo mi yi ko hayso ɓe kalden ɗiɓe kam mbaɗani meeting mais mbaɗi caravane uji ɗi ganduɗa ko caravane uji kewɗi doole kala toon ndewi ene mbaɗa drainer foule uji hono no ɓeyni par ce que donc firtin noon so tawi en jaarini e yiyande sen jaarini e yiyande en tout cas jiiɗen ko 2 coalition jogorde wadde ko wiyete ko kuuɗa kut ɓe ganduɗa ko ɓeeɗo jogori feeñoyde janggo e jaam so tawi ene gaño ko goto mabɓe gañoto woni ɗiɗi limtuɗen ɗi walla sen yaha deuxiéme tour aussi ko ɗi limɗen mataw ɓurata yaade deuxiéme tour firti noon ko won ligguey keddiɗo taw won ligguey keɗoɓe moɓe keddora kamɓe leader uji goɗɗi ɓe ganduɗa hande pour jomum waɗa drainer foule ko probléme so tawi en daara journal di campagne walla ɓe birtuma a yurmoto jomumen déjà par ce que convoi 7 8 9 10 voiture jiita tawi hay goto ala yeeso hay goto ala caggal sona garde corps uji ɗum ɗonne kadi en namdi ligguey te ko gaymuɗi mbaɗino par exemple no Khalifa Ababacar Sall mbaɗano Idrissa Seck jomumen cuuɓi ko wadde caravane wadde porte à porte franchement ko hunde ganduɗa nde vraiment jirwinani campagne o so Allah en tout cas ko wiyeteno ko kañum woni ko jirwinani campagne o kam hankkadi kam gasi so tawi wiyeteno ko ine gasa waɗa walla wasa wadde ko ɗum ɓe cikki kamɓe kay ko ɗum haaɗiɓe wadde hen doole mabɓe ɗum haaɗiɓe wadde hen koppareje mabɓe ɗum haaɗiɓe wadde hen foof mabɓe ɗo joni kam hankkadi tawde woni e sumgoji ɗi ko labudde ko le 24 waɗata hankkadi goto foof hankkadi yo hollir ko wawi goto foof hankkadi so tawi koto banggue mbawka to ma yaltu hankkadi so tawi koto banggue koppareje to so wona tawa no mbiruɗa ni eɓe jogui ɗiɗon kulhuli ɗin kulhuli noon min mbiyatmi ko peut être fotano wonde par ce que an a felliti a wi ka candidat a felliti a ƴamoɓe leefol laamu a waɗi hen kadi dépensé ha tolnima ɗo tolniɗa ɗo an kay yatan hankkadi ko dañɗa fof wona ɗum ɗon sondage uji kam aɓe keñino pour yo campagne o démarré eɗen ciftorɗo nde ɗum dartinade ko haala mo ko woni hen ni to janggo e muɗum ni ɓami pellital ñande alet ñande dimanche jomumen ɓami pellital tellade e booli ɗi ha addi fitnaji ha addi maayi ha addi wargoji donc jomumen ne poti vraiment hollirde koye mumen en tout cas hankkadi kam koye mabɓe heddi hankkadi kam so tawi tan goto foof wonko wawi yo hollir yimɓe jiiya saabu noon gumɗo jeeyi koko memi ɗum noon Amadou Moussa mi yettima mi jarnima ene wayno hojomaji meɗen kuuɓi en jetti Djiby Dieng no feewi saabu kanko hande kanko goto heedi to banggue caméra to en jetti noon ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yeeɓiyankoɓe Piindi TV tengti e wattuɓe hakkillaji men no feewi e yewtere nde eɗen mbiyaɓe en ji message uji ɗi machallah kono kadi en ji noɓe gacciri hakkillaji mabɓe e yewtere nde ni en jettiɓe en jarniɓe no feewi en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen kono kadi en jetti Ali Fall to banggue montage o aadi men so tawi gueno ñaawi ko yontere fande e paamen pamminen on jarama.